Takkusaana yoni to Bagadaaji, Yero Boy to Seeno to Sunnatu, kono wattu yoni haa to Sinthiou Ceerno to Alabugu to Sinthiou Mama Cissé Bijanko to Gurel Booɓe Gurel Ali, kono wattu yoni haa toon to Hamdallahi Pom haa to Pakali to Junkore. Alhaji Ba ɗo ne jeyaa ngarɗinde kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Men fuɗɗoro toon to leydi Almaa, haalen kay ko faati e Bundesliga mbo leydi Almaa, ñalngu joyɓiɗɗe noon potite koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓinede ñalawma hannde ɗe jokkina yuɓɓine toon to leydi Almaa, to leydi Italie men haal ko faati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu joyɓiɗɗe noon potine kay koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓinede ñalawma hannde e jokkina yuɓɓine toon to leydi Italie, to leydi France men haal ko faati e Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu jeetaɓijo ɗen ɗon potine kay koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓinede ñalawma hannde ɗe jokkina yuɓɓine toon to leydi France, to leydi Espagne ma en hetto Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Taw koye ñalngu jeeɗiɗi ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hankin ko derby Valence kañum tigi udit ɗen ɗon potiti e ñalawma hannde e jokkino yuɓɓine toon to leydi Espagne, to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu jeegoɓijo ma en hetto ɗen ɗon potiti njencude mum Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar. To leydi Portugal ma en haal ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu joyɓiɗe ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓinede ñalawma hannde e jokkino yuɓɓine toon to leydi Portugal, to leydi Hollande ma en haal ko faati e Eredivisie mbo leydi Hollande, taw koye ñalngu jeegoɓijo ɗen ɗon potine kay e kikiɗe hannde yoga e maƴƴe no jokki yuɓɓine toon to leydi Hollande, to leydi Mauritanie ma en haal ko faati e Ligue 1 Mauritanie, taw koye ñalngu 25 ɗen ɗon potite kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓinede toon to leydi Mauritanie, toon to Afrique de ɗen haalen kay ko faati e Ligue des Champions africaine, ɗen ɗon potite kikiɗe hankin duttal taw ko demi-finale yuɓɓinama toon to leydi Égypte. Oɗo sanga hen équipe goto kay heeɓi passe mum faade toon to finale Ligue des Champions africaine. Musidɓe tedduɓe, to goɗɗe joni jaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma ko hoor bir 24 yarkoma hitande 2020. Kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar en mbirɗen e gardindi kabaruji. Fuɗɗorɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, haalen kay ko fate ñalngu joyɓijo kikiɗe hankin ɗen ɗon poti ɗon uddidi kay ñalngu joyɓijo toon to leydi Allemagne ko hakkunde kay Stuttgart kañum tigi jaɓina kay FC Cologne. Ngal ɗon pottal noon ko 1-1 woni ko ngal gayniri toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne noon. Heddoɗen e ñalawma hannde ɗen ɗon potite jokkina toon to Allianz Arena hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Bayern de Munich kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyete Eintracht mbo Francfort. Ko noon ngal ɗon pottal kay ko ɓen ɗon wiyete Bayern de Munich kañum tigi waɗi kay no wowi wadde ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fawi kay e dow mbo Eintracht mbo Francfort balluji 5 wondude ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ɗen ɗon potite jokkino e ñalawma hannde hakkunde kay Mayence 05 kañum tigi jaɓino Borussia Mönchengladbach. Ko noon ngal ɗon pottal ne kay ko Borussia Mönchengladbach kañum tigi fooli kay Mayence 05 hay dingiral mum balluji 3 wondude balluji 2 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ɗen ɗon potite jokkino hakkunde RB Leipzig kañum tigi jaɓino kay Hertha mbo Berlin. Ngal ɗon pottal ne kay ko RB Leipzig kañum tigi fawi e dow Hertha mbo Berlin balluji 2 wondude baliyel gotel. Union Berlin kañum tigi jaɓino Freiburg. Ngal ɗon pottal noon ko 1-1 woni ko ngal gayniri e oɗo sanga to haalten ɗo. Ɗen ɗon potite hiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi Allemagne taw koye ñalngu joyɓijo hakkunde kay Borussia Dortmund kañum tigi jaɓɓi Schalke 04. Ngal ɗon pottal noon koye dawal gadnal ngal woni ngal yaare hojomaji 5 toon to leydi Allemagne. Ko noon hay goto e maɓɓe heɓan ko wiyete logol. Toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne heddoɗen ɗen ɗon poti noon ma ɗe jokku kay e ñalawma janngo sanga kay wattuji 15 wonande heure uji Europe ma ɗen ɗon potiti kay ɗe jokku toon to leydi Allemagne. Taw noon ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Freiburg kañum tigi walla kay wiyen ɓen ɗon wiyeteɓe Wolfsburg kañum tigi kay jaɓɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe Arminia Bielefeld sanga wattuji 15 fawdi hojomaji 30 wonande heure uji Europe. Ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 13 fawdi hojomaji 30 so yaha watti 18 yoni toon to dowlaji Europe ɗi fawana e hojom ma ɗen ɗon potite jokku toon to leydi Allemagne hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Werder Bremen kañum tigi jaɓɓoto Hoffenheim toon to leydi Allemagne. Sen immima toon to leydi Allemagne en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ballita ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi Italie haalen kay ko fati e Serie A mbo leydi Italie ñalngu joyɓijo. Ɗen ɗon poti noon koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓine toon to leydi Italie kikiɗe hankin noon uddi ɗen ɗon poti kay taw ko ñalngu joyɓijo toon to Serie A mbo leydi Italie ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sassuolo kañum tigi jaɓina FC Torino. Ngal ɗon pottal noon ko 3-3 woni ko ngal gayniri e ñalawma hannde noon. Ɗen ɗon potite jokkino yuɓɓine toon to Serie A mbo leydi Italie taw noon ko toon to dingiral Atletico Azzurri Bergamo hakkunde kay Atalanta Bergamo kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sampdoria équipe mbo Genova. Ko noon ngal ɗon pottal kay ko Sampdoria kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Azzurri mbo Bergamo ha e dingiral mum taw ko toon to dingiral wiyetegal Atletico Azzurri Bergamo balluji 3 wondude baliyel gotel toon to Serie A mbo leydi Italie. Ɗen ɗon potite oɗo sanga hiɗe jokkita koye dawal gadnal hakkunde kay Genova kañum tigi jaɓɓi Inter mbo Milan. Ngal ɗon pottal hingal yaare hojomaji 37 taw koye dawal gadnal kono hay goto e mabɓe heɓan ko wiyete loggol e kikiɗe hande o maɗen ɗon potite jokku sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 toon to Série A mbo leydi Italie hakkude kay Lazio mo Rome kañum tigui jaɓɓoto kay Bologna toon to leydi Italie. Toon to Série A mbo leydi Italie noon heddoɗen ɗen ɗon poti noon maɗe jokku kay yuɓɓinede ñalawma janggo sanga kay wattuji 12 fawɗi hojomaji 30 wonande kay e ruji Europe ɗum noon hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji 10 subaka fawɗi hojomaji 30 hakkude kay Cagliari kañum tigui jaɓɓoto Crotone so yi noon ha wattuji 15 yoni toon to dowlaji Europe e ñalawma janggo maɗen ɗon potite jokku hakkude kay Benevento kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly ko on wattu tan Parma jaɓɓoto La Spezia on ɗon wattu so yeehi ha yawti sanga wattuji 18 ɗi fawanayi hojom ma kay ɗen ɗon potite jokku toon to Série A mbo leydi Italie hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Fiorentina kañum tigui jaɓɓoto kay Udinese toon to dinguiral Gigi Franchi ngal France toon to Série A mbo leydi Italie kiki janggo noon udda ɗen ɗon poti sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 wonande e ruji Europe toon to Alliance Torino ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigui jaɓɓoto Elias Verona toon to leydi Italie. Sen immima toon to leydi Italie no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balɗi taw koye ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fate La Ligue Santander mbo leydi Espagne kikiɗe hanki ñalngu jeeɗoɓijo kay fuɗɗama yuɓɓinede taw noon ko derby Valence kañum tigui uddude noon ɗen ɗon potite kikiɗe hanki caggal kay nde FC Valence wanda jillu mum ha toon. Ha hande heɗoɗen koye kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar ne mbirɗen e gardindi kabaruji sen immima toon to leydi Italie yaten ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeeɗoɓijo ɗen ɗon potiɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin taw noon udidi ñalngu jeeɗoɓijo toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne ko derby Valence FC Valence kañum tigui yanon jillu ha toon to Elche yaten hen ko Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar kanko tigui waɗanten cimtol toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Ceerno Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar, jaam ñalle maɗa. Awour Seydi Diallo giɗo Pulaar ko noon tigi kalten tigi ko ñalngu jeeɗiɓijo toon to La Liga mo leydi Espagne uditino derby Valencia kikiɗe hanki. E ko Valencia noon yilloyno toon to Elche, ko Elche noon fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel. Ceerno Oumar Diallo ɓurnongal potital ɓurnongal faade ñalngu jeeɗiɓijo ko Classico mo leydi Espagne ko Football Club Barcelona jaɓɓino Real Madrid toon to dingiral ngal Camp Nou. Kono noon ko Real Madrid naɓi Classico o caggal kam folde Football Club Barcelona mo Lionel Messi ta ko loggi tati wondude e loggel gotel. To bangge loggi to noon to Real Madrid loggani ɓe ko oɗo biteɗo Fede Valverde wondude he Sergio Ramos ta ko faw petta kam tigi fawi fettino haniri ni wondude he Luka Modric. To bangge loggol Football Club Barcelona noon ko oɗo biteɗo Ansoumani Fati ta ko ɓiɗɗo leydi Guinée Bissau ko kamen tigi keɓi loggude ɗin ɗon loggi toon ton Classico mo leydi Espagne. Siftinde noon Ceerno Oumar Diallo ko woni Classico gadano oɗo biteɗo Ronald Koeman warde kam folama to Classico mum gadano ta ko toon to galle muɗum. Oɗo biteɗo Fede Valverde wondude Ansoumani Fati noon ko ɗi tigi ngoni loggi mo en gadiɗi toon to Classico mo leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo siftinde noon oɗo kippu mo Football Club Barcelona ñalngu jeegaɓijo ne ko polanoɗo folnoɓe noon ko kippu mo Madrileño woni Getafe toon to dingiral ngal Coliseo Alfonso Perez wadde kam mbiyen ɓe mboppi tigi toɓɓe tati e nder walla ɓe mboppi toɓɓe jeego e nder potite tati. O saha mbo kalten Ceerno Oumar Diallo ko Osasuna jaɓɓi Bilbao potital ngal noon woni koye yaade ɗum noon ko derby nord ko ɗon saha tan kadi Sevilla e huccodiri he Eibar uddata potite ñalawma hande noon ko hakkunde Atlético de Madrid kamen tigi jaɓɓoto Real Betis Balompié sanga waktuji 9 toon to dingiral ngal Metropolitano ñalawma janngo sanga waktuji 2 ko Real Valladolid jaɓɓoto Deportivo Alaves. Ɗon ɗum noon so waktuji 4 si joni ko Cadiz jaɓɓoto Villarreal sanga waktuji 6 e feccere ko oɗo kippu biteɗo Getafe jaɓɓoto Granada toon to dingiral ngal Coliseo Alfonso Perez uddata ñalngu janngo o ha laaɓa noon ko Real Sociedad jaɓɓoto Huesca ɗum ne noon ko derby norte toon to dingiral ngal Anoeta ni uddata ñalngu jeeɗiɓijo ha laaɓa noon ko ñande tenen hakkunde Levante kamen tigi jaɓɓoto Celta de Vigo je hanga waktuji 9 toon to Ciutat Valencia. Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi Espagne eɗen fonno yaade kay ko fati e La Ligue 2 mbo leydi Espagne kono noon ma en artu e muɗum taw koye kabaruji meɗen faaɗi e kikiɗe janngo toon to leydi Espagne. Sen imima toon to leydi Espagne en mbirɗen en gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Angleterre haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu jeegoɓijo ɗen ɗon potite kikiɗe hankinɗe jokkino yuɓɓinede ñalawma hannde ɗe jokkino yuɓɓinede yatten hen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar kanko tigi waɗanten cimtol. Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo, ma en njaɓan toon to leydi Angleterre, kaaleten koye Premier League, ta e ñalngu jeegaɓijo jokkino kikiɗe hanki. Aston Villa kamen tigi njaɓɓino Lens United, ko Lens noon fooli ɓe loggi tati wondude e ndiga ɗin loggi tati fof noon. Ko ɗo biyeteɗo Benford tigi loggi ɗi ta ko pettiyanke mo Lens United. Ay, West Ham ko ñalawma hano kamen tigi njaɓɓino Manchester City ko ɗekki gotel e gotel. Ko noon tigi Fulham jaɓɓino Crystal Palace, kono noon ko Crystal Palace fooli ɓe gotel e ndiga oɗo saha mbo kalten noon. Ko classique mawɗo woni toon to en Premier League, caggal kam ko Manchester United jaɓɓi Chelsea. Uddata jemma hano ha laaɓa noon ko hakkunde Liverpool mo Sadio Mané kamen tigi njaɓɓoto Chelsea United sanga waktuji 9 heure mo Britannique. Ceerno Oumar Diallo siftinde noon ñalawma janngo ma Southampton jaɓɓo Everton sanga waktuji 3, waktuji 5 e feccere ko Wolverhampton mo Adama Traoré jaɓɓoto Newcastle waktuji 10, waktuji 8 pawɗi hojomaji 15 ko Arsenal jaɓɓoto Leicester City. Ɗum noon ko ñalawma janngo toon to leydi Angleterre. Ñalawma tenen o noon ko, ñalawma tenen on ko Brighton Hove Albion sanga waktuji 6 e feccere kamen jaɓɓito West Bromwich. Ko on waktu yawti han noon uddata ñalngu jeegaɓijo ha laaɓa ko hakkunde Barlens kamen tigi jaɓɓoto Tottenham toon to dingiral ngal Barlen. Giɗo Pular ko ɗum woni ko ɓuri tengtu ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Ba di hoodere Pular mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Faɗen ko toon to leydi Portugal, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu joyɓijo kikiɗe hankin udditi ɗen ɗon potiti kay ko Sociedad Sunderland kañum tigi jaɓɓino Portimonense, ngal ɗon potal noon ko Sociedad Sunderland kañum tigi fawi kay e dow Portimonense baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi Portugal noon. Hedoɗen ɗen ɗon poti ɗe jokkine ñalawma hannde hakkunde kay National kañum tigi jaɓɓino Parcos de Ferra, ngal ɗon potal ko gotel e gotel woni ko ngal gayniri. Ɗo tan e hojomaji seeɗa ma ɗen ɗon potite jokku toon to leydi Portugal hakkunde kay Sociedad Santa Clara kañum tigi jaɓɓoto Sporting mbo Lisbonne toon to leydi Portugal e kikiɗan no udda ɗen ɗon poti toon to leydi Portugal. Sanga kay wattuji 21 fawɗi hojomaji 30 wonande e ruji Europe ko sanga wattuji 21 fawɗi hojomaji 30 wonande kay e ruji Europe ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Gil Vicente toon to leydi Portugal. Sen nimima toon to leydi Portugal ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faɗen ko toon to RDVC mbo leydi Hollande, haalen kay ko fati e ñalngu jeegoɓijo. Ɗen ɗon poti noon e kikiɗe hannde ɗe fuɗɗama yuɓɓinede hakkunde kay Venlo kañum tigi jaɓɓino Ajax Amsterdam, ngal ɗon potal noon ko Ajax Amsterdam kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Venlo ha e dingiral mum balluji 13 wondude e ndiga. E oɗo sanga noon ɗen ɗon potiti ɗe jokki kay toon to RDVC mbo leydi Hollande hakkunde kay Utrecht kañum tigi jaɓɓi kay Twente taw ko Twente hitande 1650 toon to leydi Hollande. On faami kay Twente kay ko ɗum tigi woni gelogal maɓɓe caggal kay hitande 1965, ko ɗum tigi woni kay tampon on ɗon kippu wadde kay on faami ko Twente 1965 toon to leydi Hollande. Kono noon ngal ɗon potal ne kay oɗo sanga kay ko Twente kañum tigi nanni hen taw balliyel gotel wondude ndiga. Ngal ɗon potal noon ngal yaare kay hojomaji jeegom taw koye dawal gadnal toon to leydi Hollande e kikiɗan noon maɗen ɗon potite jokku toon to leydi Hollande hakkunde kay Zole kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗo wiyeteɓe Willem sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom. Sey noon ha wattuji 21 ɗi fawana e hojom kay ma ɓen ɗo wiyeteɓe Erneven jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Emmen toon to leydi Hollande. Sen imima toon to leydi Hollande no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faɗen ko toon to leydi France, haalen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi France ñalngu jeetaɓijo e kikiɗe hankin ɗen ɗon poti noon uddirde kay ko Stade Rennes mbo Mbaye Niang e wondude kay Alfred Benjamin Gomis. On faami kay ko gardien équipe nationale mbo leydi Sénégal e kikiɗe hankin kamɓe tigi jaɓɓino kay Angers, ngal ɗon potal noon ko Angers kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Rennes balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗe han noon ma ɗen ɗon potiti kay ɗe jokku toon to leydi France walla kay wiyen hiɗe jokki toon e oɗo sanga taw noon ngal ɗon potal hingal yaare hojomaji 90 taw koye dawal ɗimal hakkunde kay Lorient kañum tigi jaɓɓi Olympique mbo Marseille. Kono noon ngal ɗon potal ne kay ko Olympique mbo Marseille kañum tigi ɓili hen taw baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi France noon e kikiɗe hannde udda ɗen ɗon poti sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe ko hakkunde kay PSG kañum tigi jaɓɓoto kay Dijon toon to leydi France. Toon to leydi France noon heɗoɗen e ñalawma janngo ma kay ɗen ɗon potite jokku taw noon ko Ligue 1 mbo leydi France taw ko ñalngu jeetaɓijo sanga kay wattuji 13 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe hakkunde kay Lens kañum tigi jaɓɓoto FC Nantes. So yi noon ha on ɗon wattu kay ma Bordeaux jaɓɓo Nîmes, on ɗon wattu tan ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Brest jaɓɓoto Strasbourg. Metz mbo Abibou Diallo kañum tigi jaɓɓoto Saint-Étienne. So yi noon ha on ɗon wattu ma kay Montpellier mbo Souleymane Camara jaɓɓo kay Stade Reims toon to leydi France. Toon to leydi France noon e kiki janngo ma ɗen ɗon potite jokku sanga wattu 17 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe ko Nice kañum tigi jaɓɓoto Lille e E kikiɗe janngo noon pottal ɓurgal fade toon to leydi France, taw koye ñalngu jeetaɓi toon to Ligue 1 mbo leydi France, ko hakkunde kay Olympique mbo Lyon kañum tigi huccodirta kay e AS Monaco mbo Diaw Balde Keita, sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande kay heure uji Europe. Sen imima toon to dowlaji Europe laaɓi no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli, taw ko ɗemgal Pular. Faɗen ko toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko fati Ligue 1 Mauritanie, taw koye ñalngu 25 ɓijo. Ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to leydi Mauritanie, hakkunde kay Medina kañum tigi jaɓina kay FC mbo Tavarak Zayna. Kono noon ngal ɗon potal ne kay ko Medina kañum tigi fooli kay FC Tavarak Zayna baliyel gotel wondude diga. FC mbo Nouadhibou kañum tigi jaɓina AS Concorde, ngal ɗon potal ne kay ko FC Nouadhibou kañum tigi fooli kay AS Concorde baliyel gotel wondude diga toon to leydi Mauritanie. Noon ha hande kay jokki ardade kay ko fati kay e bangge toɓɓe ko FC mbo Nouadhibou jogui ko toɓɓe 56, rewi hen kay ko FC mbo Tavarak Zayna toɓɓe 49. Keja kañum tigi wonto tataɓo ɗo jogui ko toɓɓe 46. AS Concorde kañum wonto place nayi ɗo jogui ko toɓɓe 43. So tawi noon ko Nouakchott 15 jogui ko toɓɓe 41, kamɓe tigi woni to place joyoɓo ɗo. Sen imima toon to leydi Mauritanie, en mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli, taw ko ɗemgal Pular, heɗeɗen ko toon to dowlaji Afrique. Haalen kay ko fati Ligue des Champions africaine demi-finale mum e kikiɗe hankin ko duttal wonno toon to leydi Égypte, hakkunde kay Al Ahly mbo leydi Égypte kañum tigi jaɓino Wydad Casablanca mbo leydi Maroc. Ngal ɗon pottal ne kay ko Al Ahly mbo leydi Égypte kañum tigi foli kay Wydad balluji tati wondude baliyel gotel e sifnorde noon jahal ngal kay wonno kay ko toon to leydi Maroc, kono noon ko Al Ahly kañum tigi folno kay ɓen ɗon wiyeteɓe Wydad ha e dingiral mum balluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗe hankin noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Al Ahly kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Wydad toon to dingiral Caire International Stadium ngal leydi Égypte. Kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Al Ahly kañum tigi kadi foli Wydad balluji tati wondude baliyel gotel, wadde kay on faami Al Ahly kañum kay heeɓi passe mum faade kay final toon to Ligue des Champions africaine deuxième demi-finale noon ma yuɓɓine kay taw ko 1 lewru darotondu toon to leydi Égypte, hakkunde kay Zamalek mbo leydi Égypte kañum tigi jaɓɓoto kay Raja Casablanca toon to leydi Égypte. E sumnorɗo noon ngal ɗon potidal kay jahal muɗum wonno kay ko toon to leydi Maroc, kono noon ko Raja Casablanca kañum tigi folano kay ha e dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga duttal ngal noon wonta kay ko 1 lewru darotondu toon to leydi Égypte, taw noon ko Zamalek kañum tigi jaɓɓoto kay Raja Casablanca. Kala e maɓɓe noon heɓɗo kay polgu ma kay tawoy kay ɓen ɗon wiyeteɓe Al Ahly toon to final Ligue des Champions africaine. Musidɓe tedduɓe heppiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko meɗen nan kabaruji meɗen toftal balli taw ko ɗemgal Pular e ñalawma hande o kabaruji meɗen waɗi leppi ɗiɗi caggal kay nde heɓɗen noddango taƴi tigi elam meɗen, ko ɗum saabi ha hande kabaruji woni élément ji ɗiɗi ɗo yeeso haalirde nde. Ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo toon to leydi Espagne, ko fati e jencude La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ko Amadou Ba ɗi hoodere Pular. Ha toon to Premier League mbo leydi Angleterre, ko Amadou Ba ɗi hoodere Pular ɗo yeeso haalirde nde. Ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo.